Forças Armadas Revolucionárias do Povo. Em frente. Marcha! Dia de 24 de setembro, celebração do 47º aniversário da independência da Guiné-Bissau de 2020, apresentado por Sekou Marusal. Após a independência declarada em 1973 e reconhecida em 1974, o nome de sua capital, Bissau, foi adicionado ao nome do país para evitar confusão com a Guiné-Conakry, antiga Guiné Francesa, e a Guiné Equatorial, antiga Guiné Espanhola. Foi a primeira colônia portuguesa no continente africano a ter a independência reconhecida por Portugal. Musidɓe tedduɓe, musidɗo moon Cheikh Marsal, escritor ko wiyete mbiɗowo kadi jimowo, woni ɓardinanta on ñalawma julde kono wurtinde ñalawma jeetare leydi Guinée Bissau no gasani septembre mbaɗaɗo o ko ɓoyani to Bissau leydi Guinée Bissau e nder aduna o kala e kala to ɓiɗɗo Guinée Bissau tawete. Oɗo ñalawma o wurtinama ñande no gasani lewru gonɗen ɗo tawi ko siftinde jeetare leydi Guinée Bissau timmude hande capanɗe 4 hitande timmude. ñalande noon nde siftira koto stade national tawi hoorejo leydi ndi era Oumar Sissoko Embaló ko kanko wudditi jonde nde caggal nde kay wiyete ko disipline kono ko wiyete ko caggal nde militaire ɗi waɗi disipline men ciftoren tan e ngoɗo ngalɗo dental hawti hen oɗo ñalawma hawti hen fodde hooreɓe ardiɓe leyɗele 4 ha joni timmude yangodirde hen noon kadi e wiyeten ganduɗa hoorema ministre uji kewɗi hono jagoɓe kewɗe ɓe ganduɗa ɓe teguɗo ɓe tawtorama oɗo ñalawma teguɗo haali ɓe ganduɗa kadi ko leyɗele reɗeɓe ɓe gona ɓaleɓe jaati hoore mum ko hollata tan wonde Guinée Bissau hande ena ƴettana e banggue ɗi kala e nder ɗon ɗon arnoɓe ene tawtora hen mbiɗen ɓe leyɗele tubakoɓe ko wayno jagorgal gabnagal ko fati kamɓene caggal leydi ngal popuɗal ko
kono addu sanko silva ko gonɗo waɗi lawol makko limmol kono yeehi Guinée Bissau gila nde Oumar Sissoko Embaló jooɗi e cappere muɗum e nder muɗum sababude on ɗon ñalawma jokkuɗo ñalawma ƴettare leydi Guinée Bissau ko nden tigi woni no ɗaɗo mo ganduɗa tan woni jafogal kaltinagal ko faade tefeje caggal leydi Afrique o sutinijan konngol makko o hollirde ɗum o yetti o jaari ɓesdu leydi Guinée Bissau e juuɗe mumen hono siftorde kay duuɓi capanɗe nayi e jeeɗiɗi jawdi ɓe ƴewtare leydi ndi o holliti noon laamu makko hono laamu Afrique ene yelani leydi ndi nde deeje ardata jam ɗuɗɗo oɗo kadi o jokkoto caɗele gasa kisal sago hono souveraineté sago ɗum wiyete kisal ɗum wiyete kadi sécurité e nder muɗum hoorejo leydi Guinée Bissau Oumar Sissoko Embaló o noddi ɓesdu leydi ndi ɓe goɗɗito ɓe joña banggue kala ko wiyete ɗon ko wuure koto noon koto renduto tegtinon ha to rawrugol to ɓe dagan noon ɗum woni ɓe payana joni holno leydi ndi fotata ɓamtorade ɗum woni ɓe jahana ɓamtugol leydi ndi ɗum woni ɓe dagana ɓamtude leydi Guinée Bissau Oumar Sissoko Embaló o wi ko wiyete ko ɓamtare walla ko wiyete ko ni kadi réconciliation nationale hono yewte jokkere enɗam on ɗum noon timmata ko saaha nde enen fof dariɗen e laabi jettinon en toon o yiɗi ɗon laabi noon o wi tati kamɓe ngoni goromi ndi o wi kamɓe no ko wiyete ko majjere noon haɓɓorde ko éducation ɗum woni ko jamde taw kadi ko jamde ittodirde ɗum woni yaadude e meɗen ina ko aadaji meɗen e finatawaji meɗen e hakkillaji meɗen kadi toɓɓere timmiɗe nde o wi ko haɓade ko wiyete ko naw hande sago caplorɗi e safroɓe e leɗɗe caplorɗe heeɓo yimɓe cella e on saaha o wi kadi tataɓere nde koko wiyete ko kamɓen e ko wiyete ko heeje so wiyama haɓade tawi ko dañde ñamde hisde o wi ko ɗeɗo kamɓe tati ngoni ngoroni yankoje ngam yettade e ko wiyete ko réconciliation nationale e ko wiyete ko kadi deuxiéme phase men kono tabbitare ɓe ganduɗa ena ƴettimeɗen to paaɗen to ɗon kanko Oumar Sissoko Embaló o wi ni noon e nder laaɓam ndu mami daro ha ɗeɗo toɓɓe mbawa dañede kanko Oumar Sissoko Embaló e nder muɗum on ɓii demmagal e leydi Guinée Bissau deɓɓitan toon nan ɓe jakkodira ɓe kutonira ɓoy kono noon kadi omo ɗaɓɓiri kadi ko wiyete ko diplomatie keso taw ko cemmuɗo kono noon taw kadi ko ɓesnowo wona tan wiyede ambassade waɗama ɗo walla ittama ɗo nawama ɗo ala jiɗɗen ko diplomatie mo ganduɗa yimɓiren e leyɗele lawoje wallude en ha ɓamtoɗen to banggal fattude meɗen économie meɗen e fannuji ɗi kala o wi ɗum haɗum wona noon ene ɓiɓɓe Guinée Bissau ɓe fof no potiɗen joñen dote ko ɗuɗal won saaha goto meɗen fof kadi anda ko ambassadeur wonande leydi ndi ko ɗon tan mbaweten yettade ha leyɗele keddiɗe e keɓnen ɓe mbawa kadi ɓe wallitade en musidɓe tedduɓe wi noon mbiɗen ko Oumar Sissoko Embaló jaɓɓiri nde wurtugol oɗo ñalawma timmi ɗon to stadium to caggal nde ɓe pusi toon Oumar Sissoko Embaló o waɗi goddari makko o noddi dennagal hoɓɓe arɓe e nder leydi ndi nde ɓe jahani ɗon ko suudu lamoɗuɗo présidentiel beele maɓe mbaw wottade toon wona ɗum ɗo kadi o yaadi e hoorejo leydi Macky Sall kañum e hoorejo leydi Sénégal no Macky Sall e hoorejo leydi Nigéria no Mouhamadou Buhari ko yaadi e maɓɓe goto maɓɓe kala e bedda ɗum woni kantu walla mbiya laawol ngo ɗumira ɗum e nder leydi Guinée walla mbiyen e nder capital o e hoore muɗum ɗum ɗon noon
ɓedda mo makkital innira o woni ko e nder capital ko jaati nder hakkunde capital o ko noon kadi Mouhamadou Buhari goti fof ko kanum tigi ɓuuri hoore muɗum nokku o e nder muɗum Sisoko Mbalo o natti wonde tan brigade général o wonti général ministére ɗum tigi ko tipega o woni ko ngabbinimo e on ɗon martaba poi célébration de 47 anniversário da independência da Guiné-Bissau 2020 apresentado por Sékou Marshal woni tigi fonno wurtingol oɗo o ñalawma yeetar leydi Guiné-Bissau battuɓe capanɗe nayyi e jeeɗiɗi hitande tawi ardini ɗum ko musidɗo moɗon Cheikh Marshal escritol ko wiyata bindowo e jimo